ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jombuko eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi sénégal thies la douane fawi juuɗe mum ko ene tolno e temettati 15 millions taw ko biyeji ɓaleji jeegomo mbiyama hen teeɓa to leydi mauritanie wuuro wiyetengo madallah ne tawe nder fasala e hawdila sharqi kerol hakkude leydi mauritanie kame mali guila to ñande alende wiyede konin koɓe leydi mali kame wallidimen diddi ɓen joguitiɓe armeji taw ko tumaɓe ne jeeya pelle al qaida gilde noon hay communiqué goto yaltani hakkude leyɗele ɗiɗiɗe kala to leydi mali caggal wiyede yiyama lewru toon to kulikoro ha fayanma walmiyen toon to kulikoro ha fayanma to bamako hande o wonande hewɓe kay juuli e ndeka leydi ndi ko ɗum kay woni ko waɗi toon to niger juma mawɗo mo niger abdourahmani sahani e yadiɓe muɗuma hande ko toon pommi caggal nde hollira wiyede lewru yiyama toon to niger kabruji men maɗen ha to guine conakry côte d'ivoire nigéria burkina faso gabon rdc congo ouganda ma en jaha to soudan afrique du sud kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis allah ekkiɗo hen lekki kawniki woni gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koredi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ɓiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara avc cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe keeɓa lekkiki joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men kiidira jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto dagana jokkodirta koye mamadou nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto jurbela jokkodirta koye bulli guise 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye geddasi 77 267 16 66 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji laaɓade listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala
ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kamil asrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma a wi alhamdulillah. ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron ko nonne kadi mo seyɗani memi janowo barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewtu hen ko yaaji. ceerno ahmad tidiane diallo holto o tawete hande o tawete koto Paris lamorgo leydi France saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji bas makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Abdullaahi Diallo sa yiɗi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto Rosso e Dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia on noon ko gorko mo leerade mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno Souleymane Diallo ene tawi ɗon Nouakchott on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene wiya mon Ramadan Mubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru Allah teddundu. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare jeenaya seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde mon jayde weltare TV e hettiyankoɓe mum kala ene waɗa mon juule mo wuuri yo en jul kewɗe jayde mon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe dañi duuɓi sappo ene dusodira e mon kala ɗo gonɗon e nokkuji kala ene aftono mon ko ɓuuri luggide e kumpital nde tawno humpitade ɓuuri humpede ha tenti kadi e jewte mon buuɗal yurmede ha mbawon famde kadi ko ɓuuri wonde e nder ɓerɗe yimɓe ha e galleji ɗi kala beele enen kala gonene jaam jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe équipe mum kala ene wiya mon yo en battunimo wuuri ene dusodira e mon kala ɗo gonɗon eno gonirɗon kala jayde mon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe wiya mon ha hande bisimilla mon onon e jayde mon weltare TV kono kadi jayde mon weltare TV ene bismo ha hande kay ɓen tambiɓe jayde to banggue ɗiɗo hen publicité ji ɗi ganduɗa ene kada jayde nde sakkude junggo yelade ɓen heeɗiyankoɓe muɗuma ɗum noon ɓen heeɗiyankoɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ganden so tawi jayde darima ha feeñi ɗum ko sponsor walla ni publicité so tawi ɗum ala e nder jayde wontata ko ɓen waɗoɓe jayde ɓe koma ƴooga e posuji men ko mbaɗanno e galleji men dutto kadi ne mbaɗa gam humpidde wontata kadi ko tardede so ɓooyi ene wawi joɗade wiye ala ɗo yano artiɗo wonno ɗum noon jayde moon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe uddide muɗe hande ne wiya tan wonande onon yidɓe ɓenninde communiqué ji mon bisimilla mon e jayde mon weltare TV ene dusodira moɗon e kala banggueji e kala nokkuji ɗo gonɗon e koya ha e diaspora e nder guure meɗen kala kumpital men e ɗemngal pulaar jaɓɓotoɗen ko musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane mo dusodirɗen guila tan goo nduɗo hen lewru korka ha yetti hande ene woni capantati oɗo hen ñalawma hande ceerno Ibrahima Saydou Kane bisimilla maɗa ma aran men ko fati e banggue pummongal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullah. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma
en ñaganima fof Allah moƴƴere en ñaguima fo nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe fof en garti humnude aadi mo gardodirɗen e julɓe ɓe sikki ala en garde lewru ndu ha ɗo jiɗɗen nayorade hande koko fati e julde ko wiyete fummoyde ko sunna tengtuɗo no comme koko waɗɗi ni woodi ko fardu ayni e fardu kifaya ko farilla baɗɗiɗo e fardu keƴƴo so ɓeeɗo mbaɗi so oɗo waɗi tan heddiɓe fukkima e mumen fardu ayni noon ko alay saago tan mbaɗa ɗum ko wayno julde en korka en ko nandi hen sunna kadi waɗi ko sunna tengtuɗo e sunna koyɗo oɗo sunna tengtuɗo o ko alay saago tan mbaɗamo sa waɗanimo tan ɗum ko bonnata sunna koyɗo o sa waɗi ene moƴƴi sa waɗani a heɓata bakkat fummoyde noon ko sunna tengtuɗo waktu mum holnde yonata ko nangue so tawi ngue suutima fodde gaawal walla gaawe ɗiɗi waktu fummoyde naati so tawi wona aɗa yaha dental so nangue ƴestima ha towi fodde juutendi gaawal tan aɗa wawi julde darde ma ɗiɗi holnde waktu o gasata ko ha tisubar ko wiyete zawal ko so tawi tisubar yoni a fummani hankadi ne ɗum yoɓetake ene jeeya kadi e neediji julde fummugal mbaɗa comci moƴƴi kesi ko comcol kesol ɓuuri yiɗede so tawi aɗa jogui sa ala ƴeewa comcol ma laamgol comcol kesol no ngol wawi siforade fof ko ɗum ɓuuri yiɗede saabu nelaɗo sa sallam ko noon waɗanno ɓornoto ko comci kesi walla kam comci laaɓɗi aljuma noon yiɗa ko danewol kono julde ala danewol ala couleur ko yo won kesol tan ko ɗum ɓuuri yiɗede sa dañani yo won laamgol mbaɗa uurateeri ɓurdi urde e uurateji maɗa ko ɗum ɓuuri yiɗede e fummoyde ko fummoyi e karaje boowal caggal wuro so tawi lor ƴoñani so tawi eɗen jogui boowal to pummuɗen en pummata e jama en pummata e juma pummoyten ko caggal wuro ko boowal tawi eɗen jogui boowal so tawi noon lor ƴoñi ko wayno toɓo ari eɗen mbawi julde e jama ene jeeya e neediji pummugal so tawi aɗa yaha fummoyde laawol ngol ndewɗa ngol jahata ngol saɗa arta defta gongol nelaɗo ko noon waɗanno konngol wi o rewat ga o salmina mawɓe o juuro mawɓe e ñawɓe so marto rewoto o juuro e ñawɓe konngol wi ala so tawi neɗɗo ene yaha bakkatuji makko fof camata ha laaɓa somo arta so refti ɗon bakkatuji ne mbawi artude makko yo refto e banggue goɗɗo ɗum koye neediji muɗum jeeya ko wona ɗum ko bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe eɗen mbiya bandiraɓe ɓe juuli mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo enen to banggue men ga en jarlima en jaafima en ñaaguima bandiraɓe fo yaafuya Allah holli en oɗo saaha hikka yo hollu en oɗo saaha mo wuuri yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe yo yaafo en ko ferguita e ko tata yo Allah hollu en hokku en tawede korkaji kewɗi te ko jaɓaɗi yo jaɓan en ɓennuɗi e paaɗi ardi ɗi foof o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗo e Likseɓe Gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jaara ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ko nduwiɗa komin mbi amina ya rabbi yo Allah hokkumen tawede mo wuuri kadi ha mbaɗen hono ngal ɗo hen baɗal e lewru korka Allah teddundu kono kadi eɗen mbaɗa namdal faade hettiyankoɓe kala holko saabi rewɓe e nder rendo men kañumen ni naflata woni hen ni pummoyta hayso pummoyani ni so pini tan payi koye pittirɗi so ndiwi ɗon payi koye tebbuli payi koye barmeji kono kewani ɓornade comci men juula darɗe mumen ɗiɗi poɗɗe wonde pummugal holko jeeyi oɗon sababu teneni mantini e nder rendo meɗen tene ɗeɗo henna darɗe nafleteɗe ko darɗe ko sunna tentuɗo moni kala ene foti wadde ɗum kumpital men e ɗemngal pulaar nder genidi leydi Sénégal hooreji leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hande o yuɓɓini batu mum jagorɗo gadiɗo ɗum ko ñalawma hanki o caggal nde waɗi waylo to banggue jagorɗe jaltuɗe nde tottiti ɗen jagorɗe keese garɗe ɗe wonande kay bakki golle mumen ɗon noon kanko hoorejo leydi ndi won noddi batu jagorɗe ɗen nogas e joyo jagorɗe suɓaɓe kala hande o ɓe jooɗima gam joɗodade mawɗo leydi ndi kamɓe kala ɓe gandodira ɓe jiidira e tawede hoorejo jagorɗo leydi ndi Sénégal woni Ousmane Sonko siftinde moon maw leydi Sénégal jaltuɗo
hono Macky Sall waɗano batu jagodde ko alarba kono hande one gasa mataw ko rentade ñalawma janggo wato wonde julde wasa latade ma en gartoy ko fati e oɗon batu jagodde so tawi kay jencude muɗuma a yaltoyi bakkitogol sawru gorle ɗum woni ko teska ñalawma hanki o ɗum ko caggal hoore jagode leydi Sénégal jaltuɗo kame keso naɗɗo woni Ousmane Sonko kame maître Sidiki Kaba rewi hen ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu kanko on Mohamed Mokhtar Cissé mo ganduɗa juɓɓinɗo ɗiɗo hen sumgoji ɓennuɗo hen ɗi kanko wo yettiwo jaari mawɗo leydi jaltuɗo hono président Macky Sall nde rokkimo teddungal e fartange kay wawde ɗowde golɗo hen guinol ha yettiɗo on keso naɗɗo onon woni Jean Baptiste Tine mo ganduɗa ko général keptinaɗo hanke discours o holliti oɗo poste mo totaw omo andi kadi ko poste baɗɗo fayida kono kadi wawi jogade ɗum tan ko neɗɗo mo gandi mawdi no fewi ma o notto noon ɓesguji leydi ndi ko cohli e makko ndenka e kisal ha timma tambiɓe yurnitade gueɗe médiaji leydi ndi Sénégal woni CNRA Babacar Diagne ɓe erima hanki o wonande ɓen jaydiyankoɓe kamɓe chroniqueur en ha tenti kadi ɓen haaloɓe téléji ɓe hay radio ji kala nde ɓurata wawde rentade ɗemɗe mumen tatotoɗe e kala saaha ne heewi addude caɗele ɗum ko caggal nde ɗemɗe tatino kaale Jean Baptiste Tine woni konngol ɗi ganduɗa haaɗiɓe addude jibro seeɗa o holliti neɗɗo so woni kaalowo e télé walla radio alay saago ɗemgal ma ngal mbawa laggade ngal ha pawa ngal e dow lawol poccigol taw a dañata hen caɗele ambassadeur mo leydi Rwanda to Dakar yuɓɓini ñalɗi miccogol wonande wargoji musɗi kene tolno e million bani adama fittanum itta hakkude jaasi tan e laaɓi e piile e wargoji kamniɗi no fewi taw koye leñol tutsi en toon to Rwanda ɗum noon teskede wonande Dakar kame Kigali hande o jokkodiral mum ene ɓeydi no fewi ɗum noon ko duuɓi capanɗe tati ɗeɗo hen gueɗe mawnina e nder leydi ndi Sénégal kame tawtorede yogay khalifaɓe taw kadi ganduɗa ko dilloɓe yogay jaggue mawɗe e nder leydi ndi Sénégal taw kadi ɗin wargoji mbanno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi justice mo leydi Sénégal to galle wonande justice nokku hanki kene tolno e sappo e joyi siyena hanki darima yeeso tribunal o ɓe gondi maɓe jogoro poste ji maɓɓe jaam e kisal ha moƴƴa ɓen ɗanninoɓe ɗanle nde dewani lawola maɓe gon temedere capanɗe jeegomo e ɗiɗo haytinnoɓe e laaɗi mumen toon to Dakhla mo leydi Maroc to nokku biyeteɗo Edhabar ɗum noon ene tawi nder leydi ndi kamɓe taweteɓe toon ɓe maɓe gon temedere capanɗe jeegomo e ɗiɗo hen sefre walla mbiyen hen groupe ko ñalawma janggo alarba o yettoto toon to Saint-Louis woni nder gueji Dande Maayo so tawi kay ko groupe goɗɗo tijja ko ɗo e aljuma kamɓe kala maɓe gartire e nder leydi maɓɓe Sénégal paɗen ko toon to Thiès douane mo cité douane mo cité balabiya jafuɗon cité balabeya ɓe mbawi fawde juuɗe maɓɓe kene tolno e temedde tate sappo e joyyi taw ko million taw ko biyeji ɓaleji lawƴeteɗi ɓe nangi hen noon sagataɓe jeegomo kono ɓe jokki loskoji maɓɓe gam ƴewde kay holi ɓeɗe hen soccoɓe ɗiɗo hen biyeji woni hen ko dollar woni hen ko euro ha yetti temedde tate sappo e joyyi million taw kadi fo ko fo biye to Kédougou ko gendarme goto wasi fittandu muɗum taw koye accident o waɗi e auto makko woɗɗani nokku biyeteɗo Salémata walla ni Dar Salam ɗum noon warno koye croisement mo pont yinnode rentade naggue ko ɗon noon yinnode rentade naggue ko ɗon tigui wonande Dar Salam jara ko ɗon o waɗi accident o wasi hen noon fittande makko Sénégal Dakar nder leydi ndi kala ne heɓano julde korka ene tijja ne gasa wona ñalawma janggo wonande ɓen dañɓe nogas e jeenayyi hande ene gasa kadi wasa wonande ene gasa kadi janggo wonana yimɓeɓe kala julda lawol gotol e nder guendi ndi leydi Sénégal ɓen yewɓe guertoɓe taweteɓe to marché Grand Yoff ha to marché Gueule Tapée kame Kasba Parcelles Assainies hande o teskama so tawi kay ko guertoɗe ɗe ganduɗa
ko kilo goto kay walla ni kilo piccala temetati ɗum yeyama temedde jeegom ha temedde jeeɗiɗi kono ɗo saaha yeehoyi ha yettoyi temedde jeetati mbuɗo beele keeɓa guertogala nde tawno so tawi julde korkari ko guertode ɓuuri wawde kay soodede ɗum ko caggal julde Isa yankoɓe nde ɓenni teskama noon hayso tawi woni wonɗo caɗele mbanno to banggue grippe aviaire e ɗiɗo henna ñabbuji garoje guertoɗe kala saaha kono ɗo saaha kam guertoɗe ne goodi kono kadi hande o ɗe daraki e prix goto fawi koye kiloji majji haɗi jettoyo temedde jeetati mbuɗo ɗo julde nde ɓattiɗo oɗo saaha jeereji Dakar yoga jeereji leydi Sénégal keewi basalle no feewi kame pomme de terre hay lugumaji kewɗi teskede kay lugumaji ngakkani kono kadi pomme de terre ngakkani basalle ngakkani kono ko teskede prix ji ɗi ne ceeri no feewi so tawi noon ko sac basalle mo 50 kilo mo 50 kilo yeyama nonne kadi ujunere e temedde nayya ha yettoyi ujunere e temedde joya so tawi noon ko sac pomme de terre yeyama ujunere e temedde jeeɗiɗi walla mbiyen ujunere e temedde jeetati walla ha ujunere e temedde jeenayyi woni ko yeyate oɗo saaha e nder jeereji ɗi hewɓe kay joguiɓe pañaji mumen yahoɓe duggoyde ɓe kolliti ha ɗo gonɗen prix ji ɗi ene ceeri taw sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie haade men jaɓɓade musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia jaɓɓoɗen ko makkam Couture Mbaya ñotenke ngana to marché Gambi kono kadi teskede hikka o wonande ñootiɗi yimɓeɓe garani no feewi to banggue ñooti nde tawno nden Mauritanie so julde ɓattima ko ɓitto mo jiiɗa kala kadi koɓe walannoɓe gam teskede hitande hikka nde hewɓe coodani baguiji kono kadi hewɓe ñootani makkam Couture Mbaye min calminima. wa aleykum salam wa rahmatullah. en ñaguima yafuya élément o wona oɗo henna cohluno ɗen technicien Seydou Abouba mbete ka puɗɗiɗe heydude makkam Couture Mbaye jaydema weltare TV ha toon to jeere 5e de Noksoɗa min calminima. bandiraɓe sehilaɓe on calminama weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa komin Amadou Mbaye makkam Couture Mbaye gonɗo marché Gambi boulevard des Coutures haalete moon ewa ko namdiɗa ko beele kaɗo korka waɗi mouvement to banggue ñootoɓe e min de e zone mo kettuno waɗani mouvement no feewi kadi mboɗo ɗamini kadi koko huɓtodini mboɗo ɗamini kadi koko huɓtodini nde tawno crise o ne yaaji no feewi ne yaaji eɗen mbawi wiide ni diwti hay keeri ewa mouvement o ne waɗatno e duuɓi wennuɗi tawreɓe ne dañatno ñooti kadi kileneɓe ne ɓittodiri e atelier ji kono oɗo saaha noon wayani noon o saaha wayani noon o saaha hunde ne rutti caggal no feewi no feewi no feewi ko yettere Allah noon no feewi ko yettere Allah no feewi nde tawno eɗen puɗɗotono weyde guile 10e jour korka puɗɗoton ɗen weyde eyo à partir de 20e jour eɗen mbalanno ha weeta eyo kono oɗo saaha kam ko weyra wodani nde tawno commande uji kewani oɗo saaha pratiquement eɗen mbawi wiide en duttinani ñooti ni eyi ko arno foof en nanggui kadi yaawi gasde eyo ko noon tan ko yettere Allah no feewi noon ko yettere Allah no feewi ewa jeere nde aɗa yiiya yimɓe ne jahani garta kono jeygu ngu kam o wayani noon emin mbaɗi stockage mawɗi to banggue wutteji kono ɓuuri wawde yaade tan ko baguiji biyeteɗi Chinguitel ɗi ɗin ɓuuri wawde yaade seeɗa seeɗa hay ɗin ne piltat tan mbasin eji kam aɗa jooɗo balɗe tati nayi a yeeyani hay wutte goto te wona noon wayanno ewa ko yettere Allah noon no feewi Allah jarama on jarama yen battini kadi mo wuuri taw eɗen ɓeydi kadi e golle ɗe e diine o kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. teskama hitande hikka nde ene heewi crise no feewi to banggueji ɗi kala ñootoɓe to Sénégal ha to Mauritanie e nokkuji goɗɗi kala teskede wonande hewɓe kay goto alli ko gooti ɓen kay fonnoɓe arde ñodde garani kono ne kadi yewɓe baguiji coynima ha tampi jiyani taw
hay goto keddoɗen koto noksata lamorgo leydi Mauritanie nelaɗo Alhassane Oumar Mbodj toon to Marbada woni Bocara Diallo ko yewtidi e ɓen tefankoɓe arɓe toon yeyde dabeji mumen Jayde Weltare TV. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andude diine ma Assane Oumar Mbodj emin ɗo e daral emin kuccodire bandiraɓe musidɓe tedduɓe hannde eɗen gandi ko nogas e jeenayyi hitande jeenaɓuɗo fergone yaare ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi eɗen ɗo e daral eɗen kuccide musidɓe kala inde ma min ɗo ya Bohum Demba ya Bohum Demba ko Gabara to Gabara jeeyami komi pulo jeeɗi jenguel ya Bohum Demba holno jiirɗa e daral ngal e julde nde matte ɓe gaari walla ɓe gaara yimi ko yimɓeɓe puɗɗima ara kono ɓe ciwa ara no fotini arire eyi jawdi ndi ari kono haɗani jawdi ndi ko ɓesdinde seeɗa jawdi ndi seeɗi mbeewa mum mbaalu mum jawdi mum ngaari mum fof koko seedi ala hen ko weewi eyi gonga noon jawdi ndi abbi tan koye gurdam aduna on e ƴeewa tan joni ko dilli wiiri en maaro en sukara en fof koko monti jawdi ndi ne alay saago monta saabu jawdi ndi ko ñammintendi o jarnatendi o pingatendi o safratendi ala fof balluɗo aynaɓe sowona Allah e koye ma mata laamu ngu walli moon ko batte laaɓal daral ngal e batte yimɓeɓe natiri ni taw on dañta caɗele so tawi tigneɓe goodi arde taw on dañi ha caɗele hakkude moon laamu wala fof ko simin ɗo walla duuɗi jawtuɗe en mbaɗa gar ƴeɓa tan e pirlo dow eɓe ɗum ɗo ni kono ala koɓe mballi min haydara joni noon wiye mbaɗi hikka miir heɓinma miir daral ngal mo siwa joofa ɗum ngu ko laamu ngu mahi miir o ɗum ko wallata ko belediya o mahi miir o ko laamu o tan mahi miir o e mat jamma kamen ne waɗi ampoule aji waɗi sécurité gam renoɓe leydi ni gam mbawa wonde ɗo ɗum ɗon ko toon to daral wonande nokseɗo min ñaguimi yafude waɗi hendu no fewi Alhassane Oumar Mbodj koye ballal muɗum Alhassane Oumar Mbodj min calminima kumpital men to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacingol laamu ƴetti pellital rende jeereji ɗi e rende jibaji janani ɗi jiifaji ɗi nde taw ɗen gandi jajaɓe camcamɓe gueygueyɓe gaygayɓe sosoɓe liliɓe e barinaɓe finoɓe toon ɓe kay e jawjawɓe kala jatan koye jeereji ene gawa e posuji janani Alhassane Oumar Mbodj min calminima. en calmitima Saar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e hettiyankoɓe buuɗal yurmede ɗo e nder leydi hono Mauritanie kabaruji men ɓuuri tengdi ɗo e nder leydi hono Mauritanie jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yewiti e nder leydi hani e jaccingol Mouhamed Ahmed Wul Mouhamed hono Lamine kanko de o wawi wadde hono tourne makko e nder ɗen jeereji mawɗi gonɗo e nder lamorgo leydi ndi woni jeere taw kadi koto banggue rewo hirnangue e worgo taw kadi ɗin ko wiyete kono wilayaji ko ɗo e nder ɗiɗo wilayaji hono tati kanko noon o wawi kadi rendinde hani e ɓen taw koto commandant de la gendarmerie mo garde national taw ko directeur de la sûreté nationale e wonde e délégué général taw ko sécurité hono civil wonde e gestion de crise kanko jagorgal noon o wawi kadi o ƴettude hono pellital e wadde hono plan makko e wawde kay rende kay ɗiɗo kadi taw kadi ko nokkuji gonɗi sensible no fewi ɗen taw kadi ko gueɗe mbawi won ƴettede no fewi ko pour wawede nden kamay e nden kamaɓe ɗum noon e ɗiɗo jeereji hani e toon to jeeyirɗe woni daral hani toon to comci jeeyete e ɗum noon foof koye darde makko hono jeeya koye goƴaji makko jeeya nde tawno enen ciftino e kala nde jeereji ɗi ko wayni événement oɗo so waɗi ko nande juulel en e ko nandi hen ene wayno dey yimɓeɓe ene jogo hen caɗele no fewi guykaali en e gueɗe mbaɗe noon e mbaɗe noon e oɗo saaha noon jeereji ɗi so tawi a yii ɓitto ene wayno dal ko waɗi ko policier ɗi goni koye wutteji mumen taw kadi ko civil a andata ni ko policier ji goni ɗon ɗum noon aɓe ƴeewa yimɓeɓe kala moɓe jii wonde kañum ene waɗa gueɗe camcamɓe ɗum noon ko ɗon tigui watte kono ƴettete kono monete e waɗede uroji ɗum ko darde mabɓe hono lang wonde ɓe goni ene wayno noon maɓe guddir ɗon laabi taw kadi koɗo uroji poti rawde hani ko fotata hono sécurité hono yimɓeɓe gam ƴewde kay so tawi caɗele kewɗe so tawi wona mbaɗi taw tan uroji ene mbawi hono nadde toon no fewi ɓe mbawi kadi wonde kono taw kadi ko
ko wiyete kono barriére uji ko e wawde kadi wiide wona ɗin otoji garoji ene ƴeewa taw ko sodde en mbasanande otoji mum ha nder wooda tan ɗo kaaɗi ɗum foof ko yidde wadde kono sécurité koko fatti noon ɓe mbi wonde ko fatti kadi e ɗin otoji ko nande ambulance en ko nande ano taw kadi ko sapport pompier en ɗum foof aɓe mbaɗi ɗum e plan maɓɓe ko ko nande miijade cumu en e ko nandi hen e ko nandi hen mate aɓe mbawa kadi kono ƴewde kadi hayni e laaɓal taw kadi ko jeereji ɗiyete to nde ko ene wayno ko soldat ji taw kadi ko marinaɓe hani e mercenaire kono russe ji en kañumɓe de naati toon to frontiére hakkude mabɓe e leydi ndi ɗum noon ɓe naati toon ɓe mbawi kadi adde toon on jibru no feewi ɗum noon ɓe gabbino ko ɓen jihadiste uji en tawde kadi waɗa boniyankoɓe gummino toon to leydi hono Mali to ɗum noon ko ɓen ɓe ternoɓe naati noon ha nder leydi hono ga e Mauritanie kono noon wona lamorgo leydi hono Mali hono Bamako wona mo Nouakchott hay hen goto bayyinani wonde kadi ko kewi toon ko toon to frontiére ene wayno toon ko RFI kañum o de haali wi wonde koni sukaɓe tato mbawi kono bersude hen taw kadi ko fiyaɓe baluji ɗum noon waɗi koye wuuro nodditen ko Madala ɗum noon woɗɗani Fasala mere ko diwan hodde El Sharqi taw woni koye banggue taw kadi ko banggue worgo ɓaƴanɗo banggue funnague e leydi hono Mauritanie ko ɗon tigui toon waɗi ɓen noon ɓe no mbiruɗen ni ɓe teranno ko ɓen jihadiste uji en taw ko nodduteɓe hono Katiba Machina taw ko jinim ko ɓen tigui ɓe teranno ɓen noon ha mbawi adda kay ɓe sukaɓe wonnoɓe e motoji noon ko ɓen belsi hen tatto e mabɓe hono belsi e ɗum noon taw kadi soldat uji noon woni hunyankoɓe leydi hono Mauritanie mbawi yaade toon wuuro to Madala gam deccinde haqqillaji mabɓe e wiide kay yooɓe nden to yehirde oɗon banggue haɗoɓe e gañade ko wona ɗum ko Sar Abdullaahi Saar ɗo de ko ene wayno ko daral taw kadi ko ɗo yeeye jawdi yeyete ɗum noon e oɗo saaha noon aɓe jogui hono caɗele hono mawɗe no fewi gam wasde ɓe kadi yiide keneɓe noon arde sodde kono dabɓe ni kono noon ɓe mbi noon wonde aɓe ɗamini wonde ma ɓen mbawa kono ardede kono noon ɓe puɗɗima tan saltide seeɗa e tampere mabɓe no mbir toɓe guittoto jawdi to ha noon to nder leydi to ɓe gaddi ɗum ha ɗo eɓe jiiɗi noon taw ko yimɓeɓe mbawa arde kadi sodde ɗum noon ene mbawi wi tan kamɓene haɗoɓe calit ene wayno ma yimɓe mbawa yaade toon codde kono dambede ene wayno yimɓe woni tan ko gurdu e jiilaw kadi guila e jeeri ɗi ha sodde conki en hani e wona e ɗen gueɗe ko ɗum tigui kewi ɗo e nder leydi kadi Mauritanie hani e lamorgo leydi hono Mauritanie ɗum noon ko ɗo kadɗen e kabaruji men e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye e dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gam weltade Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi a uddi kumpital men ɗemngal pulaar nder genidi leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali laatima hande o wonande jeenayya lewru avril woni julde korka e nder leydi ndi ɗum ko caggal hanki wonande jagorɗo toppitiɗo gueɗe diine o kay nde sakti wonande ɓe jii lewru e dow seedeji yiɓe ɗum taw kadi ko toon to Kucala ha faynma to Bamako commune 6 kame 4 kala jeeyi sababu noon hande hewɓe hen mbaɗi sambe caggal kay hande nde lappi makruna no fewi capital Bamako teskede kay nguleki kamne wondi e ngakkugol ndiyam kame kuura kala ha tenti noon toon to hôpital Gabriel Touré gam teskede nguleki hewki no fewi jeeyi sababu ha yaltin toon tan e nder balle tati ken tolno e temedere e capanɗe tatto neɗɗo ko ɓuuren hewde duuɓi ko duuɓi capanɗe jeegoma gam teskede kiɗona nguleki jeheten ko ha nokku biyeɗo Kukko Diani noon walla mbiyen Kukko Joni Kukko Joni ene tawi nder commune mo Sayi e nokku biyeɗo Sirani Samba commune mo Saloba ɗiɗo hen nokkuji kay yani toon ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ko kar kañum bifta toon woni yilta taw ko ɓen joguitiɓe armeji jamma kurɗo kay hay goto andani oɗon karɗo naatini ko caggal muɗum noon wonande kay karo wawi accitede kono wonnoɓe hen ɓe ne celli ene kiisi ala kala ko hefti ɗumen toon to bankasa nden ka ene ngakki no fewi to nokku biyeteɗo a sumfonno ɗum noon ne tawi nder commune mo Ségué walla men Ségué région nde mo Bandiagara jafoɗo no fewi région mo Bandiagara taw kadi koye wuuro
hewɓe noon gañima toon kono kadi brigade toppitiɗo nden kay kisal wawi dartade ɓen arnoɓe toon ha pellodiral laati hen kono kadi ɓen arnoɓe keɓani fandare mumen dialogue national leydi Mali ñalɗi disnodiral gam oɗo saaha wadde taɓal ɗimmal ko fate ngal ɗon kaldigal gila ngun goomu darna e garde gola Ousmane Issoufou Mayiga gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Mali nden jonde majoɗo ñande 13 nduɗo hen lewru kami 15 ndu lewru kono kadi koyde région ngaji leydi ndi kala gam heɓanade jonde mawɗe kay nde ɓe jiiɗi joɗanade ñande 6 lewru mai gam kaltigala ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala sen giwi to leydi Mali paɗena koto Guinée Conakry hakkude gouvernement mo Guinée kame CEDEAO sifande ballal nandiral ñamale kene tolno temetete jeeɗiɗi wonande million taw ko koppareje dollar ɗum noon iwi koye boñmo CEDEAO gam wallide fannu ndema mo leydi Guinée kame cuuɗi janguirɗi ha tenti noon cuuɗi safara taweteɗi e nder région ngaji leydi ndi beele kadi jomumen ɓuura wawde wawande koye mumen koye ballal timmugal iwgal CEDEAO ɗum noon fati koye ñamale to Soudan to ne kadi ko attaque jangu musgu waɗi taw kadi jangu waɗi koye sembeji paramilitaire wallidiɓe mabɓe ɓe mbiyata FSR ɗum noon kene tolno e nogas e jeetato neɗɗo mbasi hen pittali men kene tolno e 150 taw ko kilométre hakkude Khartouma nden fiyande yaltinde aduna nogas e jeetato neɗɗo jeeyi sababu ha ken tolno e 150 neɗɗo gañima hen taw koye wuuro wiyetengo Adama ango tolno 150 kilométre hakkude Khartouma taw kadi ko pelle joguitiɗe liiƴi e dow mabɓe to Afrique du Sud caggal catala tambingal sungoji leydi ndi riwti kay wonde kanko on gonnoɗo hooreji leydi Afrique du Sud woni Jacob Zuma wata jeeyede sungoji législative tijjaɗi lewru fandu ndu wona ɗum ko noon suudu ñawore ndu wullitino rokkimo yamirore nde wawata jeeyede e nder ɗiɗon sungoji to Côte d'Ivoire jillu jagorɗo affaire étrangère woni Stéphane Gassi ha laaɓi ɗum ko caggal nde o yeehi toon to Nairobi Kigali o wattindi koto Abidjan jonde hakkude makko e Alassane Dramane Ouattara o arti e jabtade yogay namde kono kadi o holliti koppareje franc CFA ñameteɗe e nder yogay leyɗele Afrique tenti noon yogay leyɗele CEDEAO ɗum ɗon kay so tawi ɗen koppareje elminde ɗum fawi koye Afrique fawaki e leydi France kono kadi Alassane Dramane Ouattara holliti fandare mum ko yiɗade ɓeyditinde moƴƴindiral hakkude leydi Côte d'Ivoire kam e leydi France to Nigéria balɗe ɗiɗi foftorde ɗum noon ko hande e janggo kala ɗum noon holliti ɗum ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccugolamu woni tujini audio wo holliti talata hande o ko ñalawma kay foftorde so latima ñalawma janggo ko julde kadi laato ko ñalawma julde welnere ɓawo janggo moni kala yo ittu wutti mum faya e golleji mum kala to Burkina Faso kene tolno e doroŋaji kewɗi no fewi woni ko iwi e ballal laamu leydi Turki walla ni société mo Turki mo mbiyata moɓe mbiyata Bayraktar TBD on noon wallitiɓe e doroŋaji kewɗi gam wallidde armée leydi ndi ha wawa kay folde ɓen joguitiɓe arméji taweteɓe e nder leydi ndi to Niger ñalawma hande o ñame fummi juuli kono kadi teskama to juma mawɗo mo ñame teskama toon général Abdourahmani Tahani nde naati juma o kanko sakkiti arde kono kadi wo tawi ɗon wonande Mouhamed Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi ndi ko adi kay wonande ko adi basum e laamo leydi ndi kono hay goto e mabɓe kay salminani ni goɗɗo darɗum no wiiri jayne nde to leydi Gabon ñalɗi ko fate kaldigal puɗɗinoɗi ñande 2 avril caggal mum dacca hanki 6 fuɗɗitima e tawtorede kene wona temedde 6 taw kadi ko partisan ji politique religieuse woni diineji parti ji politique kame diine aadaji
e société civile e woɓɓe kala ngam tawtorede ngal kaldigal dumunto ngala ɗo ha capantati lewru avril haalde ngalu leydi ndi caɗele leydi ndi ko ɓiɓɓe ndi nguuri caɗele ŋakkere golle kame kuura ndiyam e gueɗe kewɗe kala ɗum kala ɗen toɓe ma kaale e nder ɗiɗo henna jenɗeli joɗotoɗi ɗo ha capantati duɗa henna lewru to RDC Congo ka en tolnoy koñinkoɓe tato jeeyaɓe to Tanzanie kañumen mbasi pittali mumen ɗum noon ko toon to Nord Kivu liiƴe dow maɓɓe ko rebel mo M23 to Uganda jeetato yimiyankoɓe taw koye fannu musique kañumen nanga taw koye yamirore Museveni yoari Museveni hoorejo leydi ndi ɓe beddama e kaso holko nanguiɓe kay ko on yoari Museveni hoorejo leydi ndi ɗo waɗanno discours muɗum tam wadde mandittare duuɓi 50 dewgal gonnoɗo hoore jagode leydi Uganda discours o noon juuti no feewi ɓen yimoɓe noon to banggue musique ñiŋi discours o no wayi judde ni o rokkiri yamiroɓe ɓen yo nangue bedde e nder kasso kaldigal joolam jabeeri guerre hakkude Israila kame Gaza ɗo Israila yaltini zarde combat ji mum ɗo Gaza ɗo ko haɗum ko noon ngal kaldigal jukkugal toon to keex lamorgo leydi Égypte fandare nde ko jonte jeegom dartinde jeyge kono kadi accidde otage uji ɗi e wostodirde wonde Palestine naɓe dumbaɓe toon to Israila 16 ha 19 mbawa ɗaccitede ko ene tolno e 4 ha 5 camion wawɓe addude guura to kadi ko toon to Gaza ha mbawa yettade ko ngal kaldigal woni kono noon oɗo saaha Hamas holliti ma janggo ngal kaldigal ƴeewa taw holno ɗum yaari hen guerre Israila Gaza hoore jaggaɗomo leydi Israila holliti o ƴetti date helde Rafa ɗon noon joofimo peɗeli hoorejo leydi France roi mo Abdullaahi Jordani Al Sisi mo Égypte kolliti ɗum woto laato ɗum kay sa mimi ɗuma mbaɗa ko boni Turquie Recep Tayyip Erdogan ƴetti pellital ngal pellital noon ko hande siifa kadi ko hande ngal fuɗɗoto hankkadi ni ko heddi hen ko marchandise leydi Turquie wonta ya toon to Israila ɗon ɗo Israila kay jokki jorde kure e bomboje faade ɓesguji Palestine naɓe kono kadi kalde jeygue darti maɗum fuɗɗita siftinde moon wonande Turquie kañum toon peinture en gueɗe jamɗe e gueɗe goɗɗe parde fannuji goɗɗi kala ɓoggi kuura e goɗɗum kala ko toon to Haïti nandiral dañama taw kadi ko darnude conseil de la transition wonande ɗowoɓe transition leydi ndi ɓe leydi wona e jaam ɗo e lebbi nogas e ɗiɗi ɗo tan ha 2026 haade mabɓiyade sumgoji kono kadi maɓe jooɗo gam suɓade hoore jagoɗo ɗum ko caggal nde leydi ndi dañi pelle bandiji mawɗi taw kadi ko kaƴƴi leydi ndi a deje musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno Kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kefti malaki jaam yo jaam Allah hiranena